marima en to Allah o gal teddungal dasetake ronde te ay baden la salbiten beddaji men jaboyade no be futa ayo woni bibe soxna be futa aye salam ale modorimbe salam ale bismillah modorimbe bismillah wadi fo ken leydi dine bismillah reftu yen ken bibe lasrien bismillah jali baba salmini on kankoy sukabe futa Alamina Allah salmini den natal rewbe yam ardudo be ko wonde be weltare hande tan ardudo ono wadede mi marane do e faategal ko hunde mawde yam weltare de ganduda ne jogi do fudi ala do haaji wawno wonde bangi godo tan wona sukaabe wuram lokke mo kono sukaabe wuram ittude teddugal gal lokkigal ko weltare wonande mi jara nyalawma hande ko mami renda e mon do yalla do e tere ko jogini hewde fambu ko enen nendar so gaga mi ala ko so wona onon ala ko wona ala ko wona mi non teddugal gal be fiyam ala jara mon jara yalla rona mon ni wuri tawa elen ko elen tawa weltare mawde dal hande be wetti hande tan wawa ha ade teddugal do teddugal wona min foti non wona kadi be kuri ko woni wuro ko wona kadi be jogi teddugal gal do ko be wetti hen do mawno teddugal dum wadde wona mi ko suwaade mon min hande dal don tedduno kam hande do teddugal ko mokko de mawde ya non kala ko mawmi jogade hewde fonde en benda so sumi rende wadde sako onon ala ko jogi so wona on gelen batni gelen ko wasiyade mon tan e jangde de journée o be wiya mon yaari yeso machallah hande ko haala en ko e be yewta en ko fone wadi fayid parane men Mamadou Ali Mbaye e inspecteur Djibo e principal kambe fo be kaali ko kadi wadi fayida e baadi di ala ko men nande famde ko jamde tan woni ko wadi fayida dum tan woni ko basibe en sengi sport yaari yeso ko jangde sengi museji baali aduna jangis ko ye ko jangde hande enen sago meden e jango men e bawo jango men e wuro men be yo gontu museji wonana men ko e be gontu dokkaraade wonana men do dum do won faanaare men dum non jaara Bagaimana kita kali? Lebih orang kameraman di bawah saya itu lebih sedang tidak ada. Apa pasal rekonesans ini kali terserta dan terdunggal dulu. Masih sebentar bagaimana? Dan principal ketika attestation de reconnaissance et le bandira de kucire kamera saya TV kucire mati. Donc masalah ini yang paling dihibi. Directement ko ran patagalan ara nagdala sandal di sandal sel wadde nafi sen tarsal e ono kikide bawen video tegnira na ono kikide reji tata e tata dayo min dina nafi sen ya tokki dalle min ko président variation de wontu lycée élevage du 3e en ñagre ngam Allah modere e rawana be betini melen e hikka be gado suwa Allah hokkule 100% de katoro ha lawa cerre élevage sembe de inshallah mi yettitani modon no ni mon dande bu ko pare 6 inshallah hay goto man hida yidi mo yidi ko primaire wadde nafi sen Allah jarama yen batini mo yuri pate galo donc équipe enseignant vous êtes demandé sinon équipe vaincu les élèves on dit donc enveloppe 50 000 permet et bala machallah na fiscal enveloppe 50 000 francs permet et bala donc